Jamgi ene waali fini weeti e men ñande jeslaare 15 jalluji 2024 ina hawre 6 saftorandu ujunere temen 445 fergo pecce nebam 4 nebam ina fecco e pecce ɗiɗi nebam keccam ɗam woni jonka ɗam ha serti e kosam tesuwa hayne nebam keccam ina weli ina heewi nafoore ko ɗum waɗi eɗam gollore ko heewi ko ɗam ñamminte tigguyon kon cuwa wattu ñamde gawri nebam keccam ina wallitire ko heewi e ñameje men yeru ñiiri tindi e maafe e ñiiri e kosam wona dande gerlel saɗa ñama ɗum ina weli ina uuri ha e duuɓi ɓennuɗi ɗi rewɓe fulɓe ina gujotono nebam keccam e koye mumen kono joni ustima kuɗol Yaradore Diallo mo Lumbol Samba Abdoul yo yurmede ngen won e makko kanko e dendagal mayɓe e dande si Fatimata Huuɗo mo beelinaɓe duɗal Pulaar Murtude Joob yo jaam ñallu ñallane nder hen